بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب وزن على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابة فلبة جعل نجت دين الله سبحانه وتعالى نقول إن نلاد مكو عليه الصلاة والسلام من غير دي مودون أو درس ميدن تفسير تموجة دبده هندي إلى دنيا سموري ويتين سورة القدر. الله سبحانه وتعالى نبيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. كوني سمور دي جانغتي جانغول سلنغول. الله سبحانه وتعالى كو إنير سمور دي وني simore hoddiroji alqadr ko dum firti e demgal pular woni hoddiroji sabu ombo haala e jamma bitedo laylatul qadr woni jamma mo gandudo ma ko jamma hoddiroji hen Allah subhanahu wa ta'ala hoddirta wala jippinta hoddiroji di gandudo ma o hoddirino di e hitande he siko jam siko bone mtawi inna anzalnahu fi laylatil qadr. inna Allah na haala na mawnina hore makko don sabu ko mawdo subhanahu wa ta'ala o wi inna minan Allah inna anzalnahu fi laylatul qadr min jippini alquran o woni deftere Allah teddunde nde e ewro jamma bitedo laylatul qadr sabu ko hen Allah fuddi jippinde wahyu alquran o e nelado makko alayhi salatu wassalam. dum taxi o wi to suratul baqara shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran woni lewru korka no gonnando mandu ko hen alquran o jippina deftere Allah ne nden jamma mo gonnando ma ko hen deftere Allah ne jippina on ko jamma teddudo ko jamma mawnudo e joma meden. dum tax Allah fawi hen o wi wama adraka ma laylatul qadr. odo jumla do ndedo daane ngol kongol kala do tawda ngol e alquran Allah haali hunde hantini o fawti hen o wi wama adraka andu koko mawni o halata. dum tax o wi al haqqatu mal haqqa wama adraka mal haqqa. atin o fawti o wi wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. kala do tawda dum rek andu Allah subhanahu wa ta'ala koko mawni o halata donen. وما أدراك ما ليلة القدر. وليلة القدر خير من 1000 شهر. jamma laylatul qadr de on jamma kanko buri duubi ujunnere wadgol hen ko moji ina tolnodiri e wadgol gurdo duubi ujunnere lebbi ujunnere ina wada henen ko moji Allah jabani mo dum ko dum tolnodirta e duubi meden do woni duubi 98 e ko fawi. subhanallah allahu akbar. jamma goto tinnoda henen mbada henen ko moji Allah jaban ma dum o windan ma barajin toldi poddino gurdo duubi 98 e ko fawi ombo hen rewa Allah o wopani bo Allah jabani bo dum don den dum do ko mawni khairu min 1000 shahr. wa yatanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. o wi on don jamma de malaikaaji di jippoto di gimmura e dow asaman de ngara e leydi de malaikaaji sina jippo ko yurmende e jam e kisal dum di gaddata e dow leydi. be malaikaaji di jippoto hombo yarta e majji o wi war ruhu fiha. ruhu ko andi hen woni jibril on malaika pordo teddudo to Allah mo ganando makko kanko Allah nelata mo jippina wahyuji di e annabaabe makko o wi on don o rentat e malaikaaji di ganando ma di be jippota e o gondon jamma go bitengu laylatul qadr. hoko be mbadata wi ko jam e kisal be gaddata e leydi ngundon jammagu gilande nangi nge muti hande fajar o sekoto
heddi noon ganden laylatul qadre ko ndeyi e hokko julɗo o foti henen wat. Laylatul qadre si wiyama ko e lewru kolka on ɗon jamma wonata, ko e balɗe hoɗo wiye ko e balɗe 10 battindiɗe he. Jomen gandi e mbi ɗen ɗon balɗe 10 battindiɗe noon ina hen ɓuri foogede ne na ɓuri ɗaminede ne ko e balɗe tolɗe he 21, 23, 25, 27, 29. hoko julɗo o foti hen wat. Nelaɗo alayhi salatu wassalam balɗe 10 battindiɗe ɗe si natanno o darotono ko dadugol mbiyeten ɗum shaddal mi'zar, o darotono ha tiiɗa o findina gallenaɓe makko sohnaji makko ɓe mbalat juul ha Allah weeta. Kanko hoko waɗanno ko wiyete ko i'tikaf, ɗum o waɗanno. I'tikaf woni jomum taƴo e aduna huccita e Allah subhanahu wa ta'ala balɗe 10 ɗe fof ko e jakka he o waɗata ɗe. Jomum funtata si wona yagol wanog walla salligoo walla hestinogol ko ɗum tan. Ko heddi ko fof no jooɗi e juulirde Allah he, ina janga alquran, ina juula, ina ñaago. Ko ɗin ɗon tan julɗo o watta henen haande balɗe 10 ɗe gasata. Enen noon toto meɗen eɗen jogi aadaji kawniɗi. Ɓe mbiyat laylatul qadre ɓe nanga ñangu wo tan ɓe mbaɗa ɗum laylatul qadre woni ñande 27. Ayiyat ko ngun ɗon ñangu tan ɓe mbiyata woni laylatul qadre. Te kamɓe hoko ɓe mbatta hen ko ɓuri hen heew. Ayiyat jomum ara wiya hande woni laylatul qadre, ɓe jooɗo ɓe gona ɓe mbaɗa layla ha Allah wiyata ɓe jaa. Han go'o a wopi nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɗiɗi a waɗi ko ganduɗa wona noon. Sabu nelaɗo kanko biɗo koye balɗe 10 battindiɗe he hen ɗum ɓuri ɗaminade. Nden kanko balɗe 10 battindiɗe fof o taƴi huccita e Allah, an cuɓa ñangu wotu rek mbiya ko ngun ɗon. Ɗiɗaɓol ngol kanko o walat no juul omo janga alquran yani Allah o omo ñaago. An gara kawrita yimɓe mbara dammugol jooɗo ina layla, woɓɓe gonan nangi yewta ha Allah wiyata ɓe carondiya ɓe mbiya min mbaɗi layla. Nden ɗum ɗo no jari accir hakkille. Sabu jamma teddirɗo ni te enen fof eɗen gandi yimɓe fedde nelaɗo alayhi salatu wassalam duuɓi meɗen koko raɓɓiɗi ko ɓuri heew ko duuɓi 60 ɗum nelaɗo wi kala ko fawi henen ɗon ko bénéfice. Nden julɗo o yani jamma goto Allah wima ya tinno henen ndewa Allah balɗe 10 battindiɗe na wawi kawra e makko o windanma baraji. Julɗo mo ganduɗo ma o wuuri duuɓi 80 e ko fawi Allah jaɓani mo ɗum ɗon fof, an gara aɗa hen saggino cuɓa hen jamma goto to mbiya ko oɗo te mbaɗiramo kadi no wona noon. Ɗum ɗon no jari accir hakkille. Jammaji ɗi ko balɗe 10 battindiɗe fof hen joom julɗo o foti tinnade. Hono foti ɗum waɗir woni yo tinno o wala hen juul, o wala jango alquran, o wala dekko juuɗe omo ñaago Allah subhanahu wa ta'ala. So waɗi ɗum Allah nabo wawi waddu e fedde malaɓe. Yo Allah waddu en e fedde malaɓe, wadda en ɓe ganduɗoma en kawraɗe on jamma biteɗo laylatul qadre o rentina enen fof o nana en aljanna. On jarama jof en potat ɗo ha darsu meɗen garoyowo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.